minen cincido en ila ko galle goto hande ha galleji kebi galleji jeedidi wala jeetati ko heewi ina haale do Allah yamirani ko wayno ndiyam en wala boyli en ko gondo Allah yamir baadam oda ko ibanam debbo sam sildi ko ibanam debbo anani en jetti Allah non miden jetti mo jokkondire modon sabu toujours wona tan koye haalande min affaire Ousmane Kane min kam meeɗa yiidemo ko gadduɗon ko noon miɗen jogii hen weltare min meeɗa dañde ndiyam hay boyɗi gonɗe nokku he yimɓe ne daña ko noon minen wani noon Allah huddirani min dañani eyyi hamin mbayɗo mboylon ɗiɗo min fuɗɗiɗo woyndu woyndu no wayno oɗo saaha woyndu ndu ko bonndu ha Allah addi ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo noon waɗi ko wonki miɗen ñaagi ha hande ballal so ɗon keddi tori doole min jiiɗi pewinta noon min woyndu kamɓe guurdin continuar to ha ñando hirdi to no fay gay ha ñando hirdi to no adda gay Sénégal o fay ndendori o fay ndendori nde min certe baydi o wi ko ndenɓe certe baydi bayde jibi o wi bayde jibi toon min guurde mum toon ɓe guurde muɗumen ay pourame yirmande Macky Sall waɗa toon campagne je hayde Macky Sall waɗa toon campagne anda so ardino makko toon arde makko toon o tawi min toon o wiwa tawimi toon eyyi o heddino mina minana tan ko inde makko kanko kanko noon minana tan ko inde ma an Ousmane Kane eyyi waɗiɗo guenay seedi ne jibi sankinde nden kadi mi yiima toon o wi ne jibi kadi sankinde o yiima toon eyyi o baydi kande sankinde ko toon ɗacci min oyi baydi noon ɗo sankinde kamɓe goni Congo eyyi kono hatta noon min gara e galle he kono hatta ɓe gara e galle he saaha fo réunion ji moon so mbaɗi min gara he réunion ji kala mbaɗi konga ɓe gara ewa ɗum noon bisimilla moon e nokku he ɓe mbiya tan ko bisimilla moon ɗo koye wuuro moon mbima bisimilla ma ɓe mbima bisimilla ma minen koye moon tan min gondi oyi ala mo ɓe gondi sowona e ma baydi kalno ko gila to min gondirno e baydi oyi no ɓe gondirno e baydi ni haan Allah nawtiɗumo joni ha Allah nawtiɗi ɗum ni annene sa ƴettiti anne sa ƴettiti ɗima ko bisimilla ma bisimilla ɗum ɗo oyi ɗum ɗo ko hunde ɓoyde haalede ko hunde ɓoyde haalede guilaye boyli mumen guilaye boyli mum garino ha jotti garino ha jotti ballal ma e woynu ma yetti ballal ma e woynu ma ari ha jotti ewa ɗum Allah gaynani Allah gaynani ewa joni robiño joni robiño Allah addimo Allah addimo ɗum min de andiyari min mi andiyari fonno ko minenne min keeɓa guila nden hoore fonno kammen o keeɓa guila nden ewa nawa tan ko kellol nawa tan ko kellol minen min mbasi hebde kamɓe mbasi hebde minen wuuro ngo hande ko famɗani wuuro ngo hande famɗani koye sappo e jeegom bawon koye sappo e jeegom galle hen fof galle mawɗo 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 ewa Allah addani min noon an Allah addani min noon an Ousmane Kane a fuɗɗanima mi addande min ɗo rubiño a fuɗɗima addande ɓe mana rubiñaji cadre uji kewɗi ndewi ɗo cadre uji noon kewɗi ndewi ɗo ma gaddu ndiyam ma gaddu ma gaddu ma gaddu ɓe jiyani min jiyani taw ɓe jiyani ɓe nanani an noon a fuɗɗima addande an noon a rewi ɗo addi ndiyam Ousmane Kane ko waɗani o wi ɓe beltinima Ousmane Kane ko waɗanimi ɗo e nder wuuro biyetengo belel kelle min ɓooyi wiyeda min mbaɗane ɓooyi noon hewɓe ɓooyi wiide ne mbaɗanaɓe kono ala fof mbaɗanɗo min kono ala fof mbaɗanɗoɓe so wona kanko so wona an o Ousmane Kane Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama rubiñaji ɗi noon koye ɗiɗi gaddanno ɗon o wi rubiñaji ɗi noon koye ɗiɗi gaddanon ɗo noon ene manki hoore wotere o wi hoore wotere ne manki leegal amen kettugal togal oyi leegal kettugal togal ngal heƴani ngal heƴani so dañi mbaɗande min so dañi mana ɗum yettoyo toon eyi min jiiɗi aɓe jiiɗi min jokkodira e bandiraɓe amen jokkodira e bandiraɓe heddi fo heeɓa toon bangge ɓenne kadi keeɓa on bangge Allah jarama a jara oyi noon Allah jarama on jarama min ko ɗo jeeyami mi ari ɗo noon to bangge ɓamtare 2019 min garmi ɗo nde joddiɗen ɓaw Samba wi kam kala ko garanmi ɗo mina wat to banggue moƴƴere ndimgal ɗum daw foti wonde so wi kam noon ɗo ene waɗi ɗomko ene manka ndiyam woodi ɗo wiyomi haaldu
adam en edo kaldu me mabbe be bi kam on saha parenas wonno be bi kam be dendini carte mabbe taade kambe ndiyam dam na wadirani feewani be be jidi kala bawdo wallude be ndiyam be dokku carte mo wadna parenas wallahi bi mi min kon ko am mi wawa fultude on te mi wawa wadan dun ndiyam ba be da wayi non ettude hunde modon garon jehen to Ousmane wannon ko kanko jangani mi politique ko jabata fente ni mbi non do leskikini ni wonno e der hen en pamandiri on don aaji mi do wawno wiide mi do wadan on jewol so metti mo tan wadan ndiyam mi heba carte mi min ko mbi ko mi wawa Allah waji wontani balde sede yal partiji goddi ngari do badina mbadan no funtude ngari bi yon meto e nyallido mennude yimbe bi na mbadan on ndiyam kebi carte de mbadi parenas ndiyam heba ko woni ko kulnon ko de wannon enen fuddi haanani hejji hakkunde meden no kono wannon be dandi ko min jeeydo dum saabi gila den mi do jokki de nanmi dum kadi ngartumi do bi mi Allah no wawi mbadan en ndiyam parce que sen kebi ndiyam enen fofu en beltim sen dum biso goto mon dum bi ko enen fofu dum kono non ko boobe funtude Allah waɗi dum don hebaaki kono kanko president Ousmane mbede min jokkondiri hen mbede min kaalde hen ha Allah waɗi de wannon kala kena waɗe ko minen fewjitto minen gollitto kala ko min jii ko manki e diwan he mamin kaalammo de wannon kanko ne ko neɗɗo jiɗɗo ɓamtare sibu ko waɗat ɗo koko heewi hen ko mairie ji ponno wadde kono foftade mbaɗani ko kanko waɗata Allah waɗi noon o totti min ko namdino ɗon ko on ɗon saaha on keeɓi ndiyam wadde nden noon ko ɗum weltare mawde oyi heewi ndewi ɗo kon ala baɗɗu ɗum oyi an Ousmane kala ɓe jetti Allah e nelaɗo Allah oyi ɓe jettima oyi hannde wuuro ngo woni kartal gotal oyi woto sikku wuuro ngo ne jamfuma wuuro ngo jamfutakoma so Allahu lamɗo jaɓi temedere kartal nenɗo temedere kartal ngal fay koye ma oyi saabu ɗum ɗon hollide an hoore ma hay wuuro ngo Allah waɗama taw a wanniɗi ɓen ha keeɓi ndiyam kamɓene wuuro ngo wontade ko rimde ma joppima na ngal ɗon tirdugal kadi sinno min gandino hande omo dawa mo ara ɗo oyi sinno min gandino hande al dawa al ara ɗo oyi wona hono ni yarat minen hande min jiɗima ha oyi hande min jiɗima hande hay nokku ɗum noon ɓe mbiyama tan ko bisimillama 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 no fewi bisimillama no fewi kadi wuuro ngo hande oyi wuuro ngo hande kala to gonɗa ane wuuro ngo gondi hayso Dakar gonɗa ane wuuro ngo gondi nani oyi anani wawimon ɓe min maƴi oyi ala e moɗon ɓeɓe maƴi aɓe ganduma ha woni gonga aɓe gandi Habibba ha woni gonga yetti président a yetti président andi no guruɗa e wuuro he aɓe gandi no guruɗa e wuuro ha ñalawmande aɓe gandi guru aɓe gandi no guruɗa e nder nden dowi bisimillama ɗo bellitkelle bisimillama ɗo fewi fewi kayne anani bisimillama jarama hande noon en joddima ɗo oyi hande noon en joddima ɗo kadi heeɗima haalullaji kalɗon ɗi kadi haalullaji kalɗon ɗi foof o heeɗima oyi kadi ko weltare tan Allah na andi oyi Allah na andi nde yimɓe mbaɗata pour affaire ndiyam mbiɗoɗo jogi mbi probléme ndiyam oyi nde kalan ɗon mo ceɗele ndiyam nde mbiwi ɗum kam affaire ndiyam mbaɗen tan oyi ɗum kam o wiyon affaire ndiyam en mbaɗa tan en keɓani men keɓton Allah so tawi en keɓani ɗon yimɓe men keɓton Allah manquiraɓe ndiyam kam oyi manquiraɓe ndiyam kam ne mbeli wallude ɗen ne mbeli wallude ɗo noon ko programme laamu mbi noon waɗa oyi ɗum ɗo noon ko laamu mbi noon e waɗa ɗum ɓe jii noon leeli seeɗa oyi ɓe jii noon leeli seeɗa mbima bidde goɗɗo waɗe ɓe mbima bidde goɗɗo waɗe woote woote ɗum noon ko hirande fanide feya ɗum noon hay gotanɗa ɗum no wonata ko hirande wonde aroyto hirande wonde aroyto hirande wonde aroyto ɗon ɗomɗi oyo ɗon ɗomɗi kadi ɗum mbaɗa ande ko ƴeewi kadi mbaɗa wawi wadde ɗum oyi ɗum ɗo no ƴeewi e nder hoore makko ɗe omo wawi wadde ɗum saanon mbaɗen ɗum ɗon oyi ɗum tegi o waɗi ɗum ɗon programme uji laamu ɗo no heewi koye programme uji laamu no heewi so Allah waddi en no mbiruɗen ni so tawi Allah waddi en no mbiruɗen ni e programme uji ɗuɗi ganduɗa hende oy ko heewi nane yesso men ne wayno leydi eyyi kam noon en mbawa tan wiide mami mbaɗ ɗum en mbaɗ ɗum oyi kono kanko wawa tan hunade wiyon mami mbaɗ ɗum walla mami mbaɗ ɗum kon noon kam kala ko mbawɗen yiide oyi ɗum noon kala ko mbawɗen yiide en gondi politique so tawi en gondi politique kala caɗele ɗe keɓɗon ɗo henna kala caɗele ɗe mbawɗen heɓde ɗo ko enen foof ndenda ko enen foof ndendi ɗen ceɗele
kala kala kadi bele mo bawden hebdo do ko ene fo denda do on bele mo minen kala bele mo mi kebito ene fo denda do oy ko dum woni politique oy dum non mon fof rewar ko gedal mum mon fof rewar ko teddugal mum wonto to yiado mais non en général mi kewani arde ko ko yibbe kalisaaji tan o wi kambe non ko banga politique bobe joueur be kewani arde ngare mbaden dum do min jobon so tayi politique gasi en certi o dum non wana politique dum mojjal buri mojjido ko musika gangal politique musika gangal o wi politique musika gangal woni der kel saha saha fu adi e cedele kewde gonde o wi saha fu adi e cedele kewde gonde gonde der taw ko cedele laamu taw aare badra politigo taw aano badra politigo baye rendudi taw do baye rendudi dole modon dole mon nyawndon dum don nyawndon dum don o wi dum woni ko politique nafar kon so woni han min tan gore mi ardo o ko so woni kam gorta no ardo ni cewri mon fof ndo sok leum fof ngara mon ko dum kemidi wal temen nay so ari mon fof ite temidi wal temen nay hokku dum hokko on o hokku dum wadna mi ko jinnu ko wadna mo ko yidi ko so te o yihi o yidi on on politique kam ne min yidana dum o wi on politique kam ko yarani on bangi kam ko ken suhabe o wi ken suhabe ko jidden wadde ko juuri ko jidden wadde ko lawo ngol juuri Allah jooni ngurdam so tawi Allah jooni ngurdam badden gongo yo en baddu gongo beleden boyda beleden boyda mon fo yi hen hore mum mo yi hore mum goddo men fo yi hore mum goddo Allah jaram on jaram o wi Allah jaram on jaram kaldo ko ko nani kare ko bawdon haddo fo o nani kala ko wayi wonde hen kala ko wayi wonde hen so Allah jabi so Allah yanti hen men jewno dum wonirta so Allah jabi insha Allah rabbi Allah jaram on jaram normal de Thank you.